Papa Money. VIP. Dans la partie. Écoutez, ça c'est des haram. Tu as compris? Oui. Min, na figoy, har goy mi fijay goy. Min Gibi mi harminino ɗum a few. Kono, nde ñande mi tawa ma goɗɗo no kooli goɗɗo, hakkunde Allah. Waɗi be ko ƴakki tondu makko no. Hakkunde Allah billahi ɗo. Ko ɗum simi. Mawɗa welala naturel ko, andi ko mimi suudu ma ko. Sikira welala ni mi jokka juwa. A faami, min naati gi jogo haalata ɗum, c'est pas déranger. Wona sa yi goɗɗo no ɓiɗa goɗɗo e côté côté, parce que haare c'est des haram. Parce que c'est des haram. Parce que c'est des haram. Ko ɗum woni haalde ɗo no windaaki. Parce que ɗum ɗo no windaaki. Suma baaba o no dari ka quartier. Nene yo, la ilaha illallah. Hey! A yii ka ɗum windi hakkunde ma e am. Nani ɗum gerdete e enquête ko a komojo. Jarama ba. Non. Hollu waɗi? Acca hakke de. Abbo, abbo. Kange mawɓe ma ɓe woni. Fanko ɗum. Pay ko komo. An kadi mi hutike ma hannde. Ko ɗum ma ɗon problème? Joni sa ari wona o andi ko he, he. Abbo tun. Ko exemple ɓe woni hollude ma koy, sa faamay. A waccay koy mi wola. An ko a komojo, ko a jofojo. Nda yo ɗon woni ɗo ni, ni, ni hakkunde ma e Allah. Siɗa ara ɓiƴƴira mo ni, he, ɗa ɓiƴƴira mo ni. He, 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 abe, ka jami'u ɗo, kana ka jami'u. Min ekkitete woni, ko min mawɓe ma. La, c'est bon. Mi ronka fiyo ɗo, acci de langi oɗo. Abbo tun. Mi ronka. Abbo tun. Sikkuɗo jombi ka. Oh, hey, oh, oh, hey, kono menen kay meɗen yiɗi siga ɗum ɗo. Si meɗen wiya. Kada woro waranno to ko. On ɗaɓɓay, on ɗaɓɓay. Min ko min wona oɗo no woni ɗo ni. Nani mi nangita mo nani. Ko ni? Abonnez-vous et laissez votre commentaire.